weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma sukaɓe heblo action garti yewtidde e moɗon en gone nayyi jugo hitande ujunnaji 2017 e gardidi kabaruji men hannde joguiɗen kabaruji meɗen publicité meɗen to ko lixé ba gorgol ma en kalkay e almuɓe jogoɗo wabɓe moɓodiral mumen pottital mumen to galle mamma haadi en dow kala ko e kala hitande ɓe mbaɗanno gam wadde conférence diine gam kadi haalde toon diine islam haalde toon haala allah nelaɗo allah sahna ahmad tidiane gam kadi huccodirde e ɓesgol lixeɓe naɓe kala hollirde kay beelama mabɓe kamɓe lixeɓe naɓe kala hitande oɗo association almuɓe ene jogori wadde pottital mumen ene jogori wadde kay pottital mum to galle mamma haadi en ɗo kala hitande ko ɗon ɓe kewno wadde maɓe puɗɗo kay maɓe puɗɗoto ko kihiɗe ko nayi julde ɓe mbaɗata so wi ha woni 4e julde ko nden ɓe mbaɗata hirde nde nden ɓe mbaɗata hirde nde maɓe puɗɗo hen kihiɗe tuggamma takkosan ha fayi caggal futuro so fayi caggal futuro kadi caggal gueƴe kadi so gueƴe juulama ɓe mbaɗata kadi ko hirde kadi gam min hollirde jimmiɗi almuɓe kadi ma en ketto hen joguiɗo konngol mabɓe Amadou Ba kay ma en ketto hen kanko wawno faccirde ɗi hono ɗiɗon konnguɗi kettoɗe kabaruji moon. Allah julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam mun calminama on juurama bandiraɓe to mbawɗo no wonde no mawɗo no wonirde fof on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. renduɓe peccet ko ganduɗa ko gonɗen wadde hitande kala so oɗo saaha yonti e diwan men taw ko région de gorgol e nder wuuro men lixeɓe gorgol taw heewi wadde ɗum ko sukaɓe almuɓe fedde wiyetede hisbu banul ummi taw ganduɗa hoorema heewi wadde hitande foof yewtere ko fati diine jamma o wona mawlude so hawre e welede gueno o ko nden tigui woni ko mbatten ñalawma ko nayo o julde inchallah à partir de 16h30 ko nden tigui conférence o fuɗɗoro woni yewtere diine jeehen ha to Allah ha nani en so tawi woni 21h30 duttuɗen e mawlude nabi sallllahu alayhi wa sallam oɗon bisma ala debbo ala gorko gardiɗo diine gardiɗo aada foof oɗon mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko galle mon ganduɗa sukaɓe mon ganduɗa harma ɓiɓɓe mon almuɓe mon ko ɓen tigui bismi on ñalawma ganduɗa harma nayi o julde woni 4e jour julde so hawri e welede gueno ko diine ganduɗa harma nodda ganduɗa harma ko mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam ala pulle ala bambaɗo ala toroɗo ala ganduɗa harma baylo ko ene fof ndilli koye men ala koɗɗo ɗon ala garɗo ɗon guila e ɗala he ma fof nde jinga ha ganduɗa harma dawade biyo mbima to mbaɗa wontere mbaɗa hedde on mbiyama bisimilla moon ganduɗa harma to lixeɓe gorgol so tawi saaha o heedi yo Allah hokken wadde ko mbinoɗen inchallah. Amadou Ba a jarama yimɓe kayima kettoyoga e haalluji mama kollirɗa a yettini nelal ma taw ko an o no porte parole almuɓe ɓe haalama yettima e jayde sukaɓe heblo nakshad oɓe eri bandiraɓe kala dendagal ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e sukaɓe heblo nakshad ma tawtere kadi conférence diine o kam gan kadi wawde kadi namdade yoga e namde diine kala kadi ŋakkiraɗo diine baɗo no dendamgali Abouba en so tawi a ŋakkirama diine ma kadi aɗa wawi arde namdoɗa ɗon ma heɓɗon compital laɓgal ceerre eɓe eri ɗala aynaɓe ma fonnaɓe dendagal agris naɓe sintian naɓe dendagal falde lixeɓe kala falde gorgol kala yo gar kadi mbawa hawride ndeɗo hirde mo almuɓe mbaɗata ndeɗo hirde kay ko wonde fayida no fewi kala hitande ɓe mbaɗatno rawane Allah hokkini men tawterede ɗum rawane Allah hokki men tawterede hikka kadi yo Allah hokku men hawrude hen taw koye welede gueno en jarama noon en jarama no fewi Allah yi darde mabɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe kadi ɓe mbawi ƴettude koppereje mabɓe jonde no fewi gam kadi wawde wadde fedde kadi gam wawde kadi hirjinde diine islam kame eɓe invite noon eɓe tijji kono
khalfinaɓe diine aada kala ma mbaw kadi jooɗade ɗon kam ngam wawde kadi hettade ɓe ma en kettoɓe hen so Allah jaaɓi ene eri bandiraɓe foof kadi yo mbaw tawtorede golle ɗe puɗɗoto ko takkosan caggal nde juula takkosan ha fawiyamma ɗo nde Allah haaji kala hande courant kuppi kala ko ɗon wawata haade so courant kuppi kadi maɓe jogui groupe kala maɓe wawde kadi continuirde hirde nde ma mbaɗa mawlude nabi allahi sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum wonno ko tongude nden kabaruji meɗen kettuki malaki jaam yo jaam ñallan men konngol men mbaynigu so neɗɗo wuufi ñuuƴi wonto resi ɗemgal muɗum